Hannde neɗɗo fof alaa fayda mo alaa galle ka meɗen Lagine. Kono hannde ese ɗin cuuɗi hiɗi nafi en goy. Kono ko hombo woni waalade ɗin cuuɗi? Ko yimɓe seeɗaaɓe. Onon e min ko yahete noon ko lewru jon, lebbi ɗiɗi, jonte ɗiɗi ko ɗuuɗi wo. Ko goonga. Kono to en accu ka wonɗen ɗo, wiyen ko ma tun ka meɗen. Sabu ko si a Pullo Fuuta inni wo, mo defaali ñaami, wota o defu o yeeya. Awa enen ko ɗum woni problème men. Mo mari on Milan ɗo fewndo. Consulat men no fermi heɓini duuɓru. Hitande. Hitande. Hannde kala kaydi ko men faalade ko fof ke men yaha Roma. Ma men winde, ma men nodda téléphone ji. Si tawi hino Milan ɗo. Ko wonani men ko noddugol téléphone, ina meɗen faala document kaarijo. Hara hiɗen tori jama on. Windagol. Ɗen ka saare Milan ɗo noon, fii haray fembungal woni innde boobo, ɗum woni haray musidɗo men on, Moodi Ibrahima, kanko e sonna makko Hawwa woni ko Allah okkori ɓe kon, ɗum woni geɓal maɓɓe, ɗum woni Mariama Kesso Diallo. Hannde noon hiɗen wondi ɗo e tawaaɓe e nder mojobere AJL nden woni Milan ɗo. Ko kamɓe noon woni haray ko kippi lowre, annda hoore ma, ko innete kon social on, ɗum noon woni haray wondigal ngal. E ko ɗum noon haray woni, annda hoore ma, ko inneten kon tokkere enɗan nden, haray, mawɓe, on salminaama. Ah, onon kadi on salmitaama. Tana alaa e mooɗon? Jam, ɗum onon ko ɗon e jam? Men tawi on e jam. Alhamdulillah. Awa, haray ko musidɓe am ɓe Gaawal, buy e mooɗon yiiɓe ɗo, haray ɓe Gaawal ɓe, men salmini on kala ka wonirɗon. Moodi Yusuf, men yii golle mooɗon ɗen. E ka meɗen anndon ko onon warra ka lowre, ka annda hoore ma ka rewi ɗon, tokkere enɗan nden, ɗum woni social o. Onon, en tant que responsable, ko honɗum woni ressenti mo on, ko honɗum woni ka ɓernde mon, ko hongol ɗum ɗo ɓayi, o ti ɓooyi ɗo, kono yi'aali mojobe ɗuɗɗe waɗde ɗiɗo? E, ko noon anndi piiji ɗin ko Allah on, enen ko waawɗen ko memmingol tun piiji ɗin, toroɗen Allah ballal. Haray gilandema menen kadi taw mi weltanto on iwgol gilandema Bologna, haa hewta ka amen Milan ɗo, ko saɗi mon ko tooli. E feƴƴa ko maako ɗon ɗo kon, ko yowondiri e o dennabo o jiyo meɗen Mariama Kesso Diallo. E no anndirɗon noon, AJL ko association guinéen ɓe, ɓe Allah waɗi arsuku men nder ndi leydi Milan, o région Lombardie wiyeteeɗo Milan. Haray ko noon ko maako ɗon kon, ko noon ko min halfina ko wiyetee kon affaire sociale et culture e ɗi duuɓi ɗo e o association ɗo. Ko honɗum heɓata ɗo ko sentiment, ko tawata ko welo welo, sabu honɗum? Hari enen en woowi kala ndema mo ɓeynanaɗen ngaleeji ɗo, ko yo en ƴettu natten ka meɗen. Ɓee ɗo ɓe heɓi hakkil honɗum, ɓe wi enele, e ngal ɗo ɓay Allah on tawni lan ɗum la wonde bolonda an on. Mi waɗay ko watte kon ka men, ɓay ɗo kadi hiɗen ɗo, hiɗen wondi e mawɓe men ɓen ɗo. Ɗum ɗon ko welo welo, ko hollugol exemple e yimɓe arooɓe ɓaawo ɓen. So yii hannde jamaa on ɗo buy iwri ɗo Bologna, iwri ɗo haa Napoli, ari tawaama ɗum ɗo. Jamaa on fof ko weltanagol jamaa on, anndintina jamaa on ko honto iwɗaa. A anndi si a heɓii koɗo, tawi woni o anndaa ka o iwi, o anndaa ka o yahata, o mettay ɗowtutude. Hannde noon ɓee ɗo ɓe holli en tigi tigi on hino woodi ka ɓe iwi. Ɓe yejjitaali fina tawa ko tawɗen kon ka meɗen. Ko alhamdulillah, min ko golle nde lowre nde min mi halfina. Ko welo welo wonande lan yi'ugol suka musiɗɗo meɗen hino waɗa sifa ɗum ɗo ka leydi Italie ɗo. Miɗo toro kadi jamaa men on fof waɗugol sifa ɗum ɗo. Wonaa ko woni wo natteten ka meɗen. Hannde sen heɓi ɗo dewgal. Hiɗen wondi e mawɓe men ɓen ɗo. Ɓee ɗo ɓe data ɓe haɓɓana en dewgal tawata na laaɓungal. Ɓee ɗo ɓe data ɓe e dennabo mo ɓe anndaa fii muuɗum. So yii hannde ɗo piiji buy meminaama ɗo ko wiyetee ko wona o yii ɗo wona futu gorol, futu dewol, yaaye boobo. Sifa ɗin piiji fof waɗaama. Ko anndingol jamaa on ko honto iwɗen. Si a anndaali ka iwɗaa, a anndataa ka yahata. Ko ɗum ɗon fof woni min on tawata, ko tawata ɓeydii lan anndinde piiji goɗɗi goɗɗi mi anndaano. Ma hay si mi annduno, ɗi mi waawa si mi ɗi ke yejjutude. Haray ko ɗum ɗon min on miɗo mari welo welo. Mi toro Allah yo Allah waɗu barke boobo, waɗa barke boobo e meɗen ɓen fof. Ɓe Allah okkoraali ɓen kadi yo Allah okkor ɓe. Haray menen miɗo weltori sifa ɗum ɗo. E haray si feƴƴi ɗon, hiɗen anndi noon, e Milan ɗo ko mojobere moolanaande won ɗo. Kono haa ɗon ɗum mum haray no woodi ngasa sukaaɓe ma musiɓɓe meɗen delfuɓe seeɗa fii ɓaditagol mojobe ɗen. Sifa yi'ugol ɗii piiji ɗo, mi hiɗen anndi mo alaa ka tokkere enɗan, mo alaa jokkude enɗan, haray no satti seeɗa fii yo waawu moƴƴude. Ko honɗum wi'oton, ko honɗum marɗon nelal, ɓay na waajagol ɗo, mo bee no waawi waajaade hoore mum. Mais onon ko honɗum wi'oton ɓe, ɓay haray hiɗon yi'i ɗum ɗo, hiɗon e nder muuɗum, hiɗon jokki? E ko tawata ko huunde lowre tawata, ko lowre meɗen en fof nde welaa fii, sabu noon, e yimɓe men ɓen, gooto gooto alaa mo fotuɗen wakkilaade. Kono si en wiiri en ar fotte nokku gootum, hino sattani en seeɗa. Fii honɗum? Mo bee fayda, haray no waawi so towni nani goɗɗo. Kono hiɗen suti hannde, ko woni waɗde Italie ɗo kon, en ƴettata exemple ka woɗɗen, ƴetta exemple ka wonɗen Italie ɗo. Hannde ko ɓuri heewde kon, e ko ɓe tawaaka ɓen ka jokkere enɗanji, heɓata piiji goɗɗi goo. Wona muybaaji goɗɗi goo, en torotaako Allah yo Allah waɗu muyba e hoore goɗɗo. Kono noon ko ɓuri heewde kon, surtout menen wona ka social, ɗum no tawa kono men e tampinde kon ka golleeji amen. Fii honɗum? Jooni a nodda ɗo sagata innama ar o association ɗo. Ko association men janfotaako ma. Men ñaamataako ummaaku. Ko ar winndoɗaa fii Allah dandu si a heɓii goɗɗum ko a waawanaa hoore ma, yo jamaa ma on darano ma. Ɓe nana ɓe salo. Ɗe balɗe ɗo ene waɗi ka woɗɗa. Suka musidɗo meɗen ɗo. O wolnama fi association ha o ronki, o sali arde. Allah waɗi o heɓi muusija tawi jama on ɓeyni joni tigi tigi on. Ko honno ko waɗante jokkeren ɗan? Ko si a wawana hoore ma, yo jama ma on immo daro wakkilano wallito maɓɓe ko wawi kon. Kono si a haalanama a jaɓali, janngo ɗum, ɗum waɗoya. Hara a habbanoki ɗum ɗo waɗa e nden ñande ɗo. Nodde jama fof nodde, inne e ko kaari. Hari wala e jokkere en ɗan. En heɓi ɗi difficulté ji ɗo ko ɗuuɗɗi. E joni noon jama on, ko torotoɗen jama on, ko yomo be wakkilo windita, ɓay ɗum ɗo ñallal ma gootal. Yoɓi kartal ma ngal fi hitande. Joni noon si tawi fi ñallal ma gootal, Allah dando a heɓi ɗo accident, a wari ka suudu. Ɓen, ɓe noddama ɓe namen, "Ah, ɓay ko on yoyti ka social, haray hunde kaari waɗi." Min inna awa min yahay min ndaara, kono noon, ɗum ko honno mi wawi wiide jama on? Ko awa en heɓi sifa ɗum ɗo, kono noon, ɓay tu woni hiɗen andi loi ji ɗin kaleji ɗo, e association ji ɗin fof, o wigol si tawi ko windiɗo ko association ko ɗum ɓe landade. Mo windi, si ɓe wi o windaki, ɓe nawa ɗon on tigi tigi on, menen min ala doole e muɗum. Joni noon hiɗen andi, e bano Adama, hawkata neɗɗo ma. Hara hino yurumi nanugol musidɗo ma no heɓi ella tawata a wawata darade wallitoɗa mo. E ƴetta exemple, piiji ɓuri waɗi ɗo. Ƴetta ɗum exemple waɗi ko rowani wona wiyete wona Sicilia. Suka men feƴƴino. Suka men feƴƴino ɗon Sicilia. En heɓa difficulté muraadu moƴƴuru fii makko, fii hono tawi o alaa e association hay e gooto. En noddiɗo hay ko, hay hono tawi Conseil guinéen de l'étranger on, kono ɓe wi kamɓe kadi honɗum, ɓe alaa budget. Jooni noon ɓe waawata kam, ɓe alaa budget. Enen association ji ɗin budget ji meɗen fof ko contribution jamaa on. Hiɗen tori jamaa yo ɓe ar ɓe winndo ko association ji. Ko ɗum ɗon woni ko waawata e wallude ko. Hannde enen ɗo fof alaa fayda mo alaa galle kam meɗen Lagine. Kono hannde ese ɗin cuuɗi hiɗi nafi en goy. Kono ko hombo woni waalaade ɗin cuuɗi? Ko yimɓe seeɗaaɓe. Onon e min, ko yahete noon ko lewru jooni, lebbi ɗiɗi, jonte ɗiɗi ko ɗuuɗi wo. Ko goonga. Kono to en accu ka wonɗen ɗo, wiyen ko maa tun ka meɗen. Sabu ko si a, Pullo Fuuta enni wo, mo defaali ñaami, wota o defu o yeeya. Awa enen ko ɗum woni problème men o ka leydi ɗo. Ɗon noon hiɗen tori jamaa on fof, ka association ji ɗin fof, wonaa wi'ugol tun ko maa o association ɗo. Yo jamaa o waɗu association ji winndo, ɗum waawa en jonude doole. Hannde kono ka ambassade, si a heɓi ɗo jooni association tawata ko wonɗo légal. Hiɗe waawi yawde ɗo lanndoɗaa droit ji ma goɗɗi goo. Kono si a alaa e association, min tun, onon tun, ƴetta tun exemple, wona men Milan ɗo difficulté mo min mari on Milan ɗo fe on ɗo. Consulat men on no fermi heɓini duuɓuru. Hitaande. Hitaande. Hannde kala kaydi ko min faalade ko fof ke men yaha Roma. Ma men winde, ma men nodda téléphone ji. Si tawi hino Milan ɗo. Ko wonani men ko noddugol téléphone ina meɗen faala document kaarijo. Hara hiɗen tori jamaa on, windagol ko association ji, mi alaa ƴettitamo on ko ɓuri ni juutugol, haray mi weltanike on, ko en ɓeydu wakkilaade, nodden sukaaɓe ɓen, yo ɓe ar ka association ji, ko yo ɓe ar ka association ji, ko ɗum waawata en nafude. Haray so tawi woni alaa ko ɓeydoton ɗo, haray eɗen waawi waynondirde he on ɗo. Bisimilla. Awa haray musidɓe on nani no ɓe maakiri noon, haray no ɓe wiiri noon, watta goɗɗo si mo defaali ñaami, pellet on haray hino ɓoyli ka o defata o yeeya. Min noon no mi wirtono, mo semmbinaali hoore mum, ta habbo goɗɗo goo no ari semmbin ma. Mo wakkilanaaki hoore mum, wata habbo goɗɗo goo no ari, no gasa o wallete, kono ko haa seeɗa. Awa haray ɗum ɗo no yoni mise. Haray ko innete sukaaɓe ɓen, mawɓe ɓen, fayɓe ɓen, sewɓe ɓen, mo bee ka woniri ɗon. Itti sikke nder Italie ɗo, may aduna on fof, ko jamaa o wondete. Jooni noon ko leydi anndaa hoore ma, ko laawi no woodi, luwaaji no woodi, awa jokken haray ɗin ɗon. Fii Allah dandu janngo janngo. Ɓay hiɗon anndi ko wuurde e mayde ɓadondiri. Haray en fottuno ɗo e hooreejo hikkinaaɗo senngo on ka anndanɗaa hoore ma woni ka tokkere enɗan, ɗum woni ka social maɓɓe. Fii yo tintudu makko ɗo, si en tintude e makko ɗo seeɗa, ko honno ñalaande en feƴƴiri, ko honno kamɓe ɓe woniri yiirde piiji ɗin ɗo honno feƴƴirno. Mi accana on to numéro ji association ji maɓɓe, ɗum non woni senngo Milan ɗo AJL on. Si kala faalaaɗo humpondirde, kala faalaaɗo anndude règlement ji wonɗi toon ɗi, ma faalaaɗo tawteede, hara waaway noddude ɓe, ara tawtondira e maɓɓe. Si feƴƴi ɗon, haray kala humpaaɗo anndu association ji tiɗɗi, ka cay ka woni ɗon, si o winndanii lan, si lan anndiri e maɓɓe, mi waɗa feere, mi hawtondira on e maɓɓe, fii yo on waaw, hara non kadi janngo so on heɓoyi femmbungal, so on heɓoyi peera, kala ko heɓoyi ɗon e muɗum, hara musidal mon ngal waaway on daranaade. En fottuno ɗo e nder Milan, fii tintudugol ɗo, haray min weltike, min weltanike on, noddaandu ndun, min weltike, min weltorike, saa'i on, albarka mooɗon, meɗen weltanii on, hiɗon jarna, fota, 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 wonaa seeɗa, albarka. Awa, albarka meɗen, haray on kadi on weltanaama tigi tigi on golle ɗen, ko yo Allah on moƴƴinan en golle ɗen, sabu meɗen sutti golleeji mon ɗin, hara on yejjitaali abonagol ka page ji makko, suutenamo ko suka meɗen, wakkilaniiɗo association ji men ɗin. Himo tawa hannde e tugaale ɗen e nder leydi Italie ndin ɗo. Hiɗen suti golleeji makko ɗin, surtout non e mi nodda jamaa on. O application mo ɓe wolta fii mo Tap Tap Send. Jamaa on ta yejjutude mo maa on, bugo mo yeeso, ta poori mo yo yaaru ɓaawo. Ko ɗum tun mari ko mi yewtata jamaa men on. Abonné ka page ji makko, Tap Tap Send ko woni waɗde kon kadi, sutenen mo. Sabu ko musiɗɗo meɗen wakkiliiɗo. Haray men weltanike on. Min tori Allah yo hewtino en jam Bologna. Haray albarka moɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam. Pular ngal ko fina faama faamina, ko mo fini o faami si o faamina. En e saa'i si Allah jaɓi. Albarka.